Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ndu tawata haa hanki hiɗen yelotonoo tawegol ndu. Allah subhanahu wa ta'ala waɗi en tawaama. Hannde ka fewndiɗen ɗoo, ko ɓatto waynondirgol e mayru wonɗen. No toro Allah subhanahu wa ta'ala kala wo moƴƴere ko o newnani en waɗɗen e nder nduɗo lewru ko yo o jaɓan en. Faljereeji e faayere e raɓɓinɗinaare ko waɗɗen e mayru kon, yo Allah yawtan en ɗum. E haray ka lannugol lewru ndun ɗo, fow no welti. Kono haray weltaareeji ɗin no serti. Gomɗinɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɓen, tawɓe ɓen ɓe nodditaaki gomɗinal ko gomɗinɓe. En anndi no woodi gomɗinɓe, no woodi wiiɓe gomɗini. Tawɓe ɓen ko gomɗinɓe, ɓee ɗoo no weltii ko suumayee o woni e lannude kon, sabu ɓe tanƴini ko ko ɓe golli e nder nduu ɗoo lewru, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓanay ɓe ɗum, waɗa ɗum sabu ɓe naata aljanna, ɓe daɗa yiite, yo Allah waɗu en e ɓen ɗon. No woodi kadi weltiiɓe ko ndu woni e lannude kon, sabu gila suumayee darii, hay hiɓe ñoƴƴaa. Ɓe alaa heɓude feere waɗugol geddi ɗi ɓe wonnoo e waɗde ɗin. Suumayee arii ñoƴƴiiɓe, ɓe waawataa waɗde zina. Si ɓe fokkitii, ɓe ɓe waddata ɗum, ɓen inna ɓe ko suumayee nii. Ɓe darto. Suumayee no ñoƴƴi ɓe e fenugol no ɓe wownoo e fenirde non. Suumayee no ñoƴƴi ɓe e yahugol ka ɓe amaynoo ton. No ñoƴƴi ɓe e piiji buy. Ɓee ɗoo kadi no weltii suumayee lannay woni ɓe hetta hoore maɓɓe. Ɓe yaha e ko ɓe wonnoo e mum kon ado suumayee. En toro Allah, Allah taw hara siga ɓen alaa hakkunde meɗen ɗoo. Hiɓe woodi non e julɓe goo. Idan haray julɗo on ko an ndaaranta hoore ma, hoore ma. Gooto e meɗen hasbataa ɗo goɗɗo. Kono non en yamondiray mo kala e meɗen yo hasbu hoore muɗum. Weltaare maa nden ko suumayee woni e lannude kon, ko fii honɗum? Ko fii a waɗii moƴƴi, hiɗa tanƴini Allah jaɓante ɗi, kaa ko ɓay a hettay woni hoore maa yahaa ka geddi? Haray, onon ɓee ɗoo sukaaɓe, ɗen tora ɓeydugol wakkilagol ngol fota. Si en taskike moƴƴa ka diina ɗoo, Allah kanko ko arɗo wakkiliwo. "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Kala arɗo ka diina wakkili, Allah wallay mo. Buy e paykoy feƴƴi yeeso ɗoo julni en. Ɓe tawata ko ɓe baaben mum tawata si fuɗɗinoke wolde ka mbatu, ɓe inne accu faamondiren. Deƴƴu. Maanaa ɓe maraa qiima. Ko ɓen tawata hannde ko ɓiɓɓe maɓɓe woni e julnude. Ko honɗum waɗi ɗum? Ɗa haani taskaade moƴƴa. Buy kadi ɓe tawata baaben mum ko maakaynooɓe, si tummbondiraama, si ɓe maakaali, hara maakaaka tawo, hara ɓe feƴƴi yeeso ga lakkere ƴaare moƴƴa. Honɗum waɗi? Ko shaa'iru o wi'no kon, "Bi jiddi la bi jaddi. Bi jiddi la bi jaddi. Fa hal jaddun bila jiddin bi mujdi? Fa kam abdin qama maqama hurrin, wa kam hurrin qama maqama abdin." Neɗɗo on ko wakkilaare makko nden. Wonaa wiide fii hiɗa tawi, fii a tawi baaba en maaɗa no windi Qur'aana masi wallini. A mantorii ɗum ɗon, a hoolorii ɗum ɗon, ko a ɓii waliyu. A accii janngugol diina maaɗa kan, a accii jokkugol soobee, a arii ɗoo a jokkii naatugol e baarji, a jokkii waɗugol zina, a jokkii ko jokkaa kon ka saare ɗoo, fii baaben maa ko waliyu, fii ɓe masi Qur'aana wallini, ɗum hatta wona ɓaawo. Hatta deƴƴinaɗaa ka hakkunde mbatu kadi. Si a tawno kadi hiɓe hurni jimbe wengi ka ley maadi, a fusiindu, a ari, a nangi soobe, a ƴetti Qur'aana, a jangi, a wakkilike ka diina maaɗa, hatta wona yeeso. Idan neɗɗo on ko wakkilaare makko nden, kala daraniiɗo diina kan, Allah wallay mo. Haray onon ɓee ɗoo sukaaɓe, wasiyo on, yo on ɓeydu wakkilaare nden moƴƴa. Annden julɗoyaagal ngal wanaa wi'ugol ko mi julɗo ngol, ko wongol julɗo ngol. Subhanahu wa ta'ala o wi'i en, "Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin." Wattane ila moƴƴa. O innaali wa minal arabi, o innaali wa min ahlil madina, o innaali wa min ahli Makka, bal wa minan nas. Fii honɗum? Parce que ɗum ko e zamanuuji fof no woodi. No e yimɓe ɓen, zamaanu arɗo wo, ɗen no woodi wiiɓe men gomɗini Allah e ñalaande darngal, Allah wi haranaa ɓe gomɗinɓe. Fii honɗum? Golle maɓɓe ɗen. So a wii hiɗa gomɗini Allah, hiɗa gomɗini ñalaande darngal, tawi kala ka moƴƴere waɗetee, a tawataake. Si a tawaama, a wattaa nde. Kala ka bone wattee, ko kuti yo a yahay. Haray ko wiiɗaa ko a gomɗini kon ko fenaande. Se wattani yila gila suumayee dari, taksiije dogay ɗen ka hoore Prince-wal ɗoo. Ɗen anndi ɗoo, kertenji ɗuuɗaa ɗoo ka. Kala taksiwal ngal ƴawɗaa mun ɗoo, fewndo ɗoo ko Sudaysi tawata ton. Ma tawa ton bayanaaji karamokooɓe anndaa ɓen e leydi ndin, tawa ko ɗum woni wolde nder ton. Kono gila ñande julde, so a ƴawi e ɗen taksiije ɗon, a ŋalɗay si tawi ko ngal ƴawnuɗaa e mum oya sey. Ko waɗi a taway Sudaysi yaltii ton, ɓen karamokooɓe yaltii ton, on ɗon sofrejo haa hannde kanko woni ton, kanko yaltaali. Kono non o sansi ko wonno e jentaade hanki kon e suumayee, na ɗum o jentoto hannde e juldaando. O anndi oɗo no hulɓini taw ko suumayee o wonno e rewde. Ko waɗi ko o jenti Qur'aana ko ɓay ko suumayee, ko o jenti waajo ko ɓay ko suumayee, ko o acciri bone ko ɓay ko suumayee. Ɓay suumayee yahi o acciti ɗum ɗum fuu, ko honɗum ɗum holli? Ko suumayee wonno rewde, wonaa Allah. Idan ko Allah wi'aɗaa ya rew, wonaa suumayee. Wonaa ya a moƴƴu e suumayee tun. Diina kan ko ya a tabitu, ko ya a ñiiɓu, ko Allah wonɗaa e rewde, Allah maayataa, o yahataa. Ko ya rew Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah wi, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Rew joomi ma haa mayde ma nden ara. Wonaa rew joomi ma haa lewru maaya, ma haa hitaande lanna. Idan, haray ɗen anndi pellet, baarohoy buy wonnoo koy e nder quartierji ɗin gaa no fermi. Ko honɗum fermi koy? Ko ɓay fewndo hiɗen julɗi ka. Ko ɓay hiɗen julɗi fewndo ɗo. Si suumayee maayi ɗo e wontiiɓe wonno ɗen ɓen hanki kadi koy udditay. Si tawi a hoori suumayee haa ndu lanni, a darike ɗo qiyaamu layli haa ndu lanni, tawi ñande julde ko an udditoyta baarji ɗin, ko an sabbaaka bernde yeeyetee ton, ko an sabbaaka ametee ton, ko an sabbaaka jeenetee ton, hara watta ila hoore ma moƴƴa. Ko waɗi Iblis, ɗen anndi pellet, Alqur'aana yewti en ko fii honɗum o halkira ka. Ko bonnereeji jelu Allah wi'i en Iblisa waɗi so halki mo. Ɗi jelu. Bonnere wootere pet. Iblis rew Allah haa o heɓi martaba yahugol wonde e malaa'ika, rewde e maɓɓe Allah tun. O heɓi darja yahugol haa o naata ka aljanna. Ko sabu Allah wi'i mo sujjan Aadama, o wi'i o sujjata. Salagol sujjugol nde wootere pet, ko ɗum ɗo halki mo. Woni sabu kala jokkuɗo mo kadi halki. Si tawi Iblisa halkaama sabu nden bonnere wootere ɗon, an ñande woo hiɗa mari bonnere. Ko a julɗo a zinay, ko a julɗo a wujjay, ko a julɗo a jeenay, ko a julɗo a amoyay, ko a julɗo a yaray beere, ko a julɗo a tooñay, a fenay, piiji ɗin fof a waɗay. Tanƴinoɗaa a malay. Ɗum ɗon waawi wonde o piiji ɗiɗi. Tuuba, ma tawa wonaa Allah ñaawata laakara. Sinon ɗum waawata wonde. Baaba meɗen Adama alayhi salam, subhanahu wa ta'ala humpiti en ko honɗum yaltini mo ka aljanna ka. Adama, Allah tagu mo, naadi mo ka aljanna, newnani mo piiji ɗin fof, haɗi mo huunde wootere pet. O woni ka aljanna ton, o waɗi nden haɗaande wootere ɗon, o yalti kadi. Si tawi yaaɗo haa naati ka aljanna yaltinaama sabu himo yeddi Allah, an hiɗa ka yaasi gaɗa yeddude Allah, aɗa faala naatoyde. Ñaawoowo on ko gooto, dañina ko ɗum wonirta. Ka Allah ton wona constitution woni ton, sakko wona o changete. Idan ko bonnere yaltini Adama ka aljanna. An kadi hiɗa bonnude. Se wattanila, janngo Alqur'aana fof hannde wattanila. Bonnereeji ɗi Allah janti ka Qur'aana mo halkiri yimɓe ɗin fof, ɗi fof ɗi ɗowri ka meɗen ɗo hannde. Yimɓe Nuuhu ɓen ko yeddirno Allah haa ɓe halka, kono ka meɗen, ka cuuɗi julɓe ɓen no woodi sirku. Aadiyankooɓe ɓen ko yeddirno Allah haa ɓe halka, kono ka meɗen. Samuudiyankooɓe ɓen men, yimɓe Su'aybu ɓen men, yimɓe Fir'awna ɓen, kala yimɓe ɓe Allah janti ka Qur'aana, o halkiiɓe, o wowli golle ko fii honɗum ɓe waɗi haa ɓe halka, en tawa ɗen golle no ka meɗen, bal haranaaka heeferɓe meɗen ɓen kadi, ka julɓe meɗen ɓen. Ɗum hulɓinaaki. Si en naati hannde, masalan, jowi diiwal meɗen ngal, gaaɗe waawi dira no ukkondira, kono si en hewti ka meɗen hannde, gila ka ƴawoɗa fello ngon, ɗa hutiɗa Linsa, gila ɗon ko ka meɗen wi'eten. Ko leydi julɓe ɗon naha ɗon haa hewtoya Kundara. Ca'un kun hewtuɗa, kun hewtuɗa. Ko plaquewal beere e plaquewal riba e plaquewal fii zina yiyata, attoɗa yiɗi. Annda a hewti saare ka. Makko ba gooto wi'a ɗum ɗo tawatta ka meɗen ala. Tolle ko leydi waliyaaɓe, en foti Fuuta ko leydi waliyaaɓe. Kono kala saare nde arɗa, a yiyata plaquewal ka Alqur'aana, duɗal Alqur'aana ɗo. Ko anndirta a ɓattike saare, ko tuma yiɗa plaquewal Providence, ma yiɗa plaquewal beere, ma yiɗa plaquewal crédit rural, riba. Ɗum anndirta a ɓattike saare. Julɓe si yehi haa ɓe wayi ni, tañƴini ɗon. Sinna Allah yurma en, hara no hulɓini moƴƴa. Idan haray ɓeyde wattandila moƴƴa. Enen ɓee ɗo sukaaɓe, ñamakala ɓe no prépare piiji sabbi en. On anndi kamɓe kadi ko ñande julde ɓe yaltinta albumji maɓɓe ɗin ka. Ñande julde ɓe yaltinta albumji maɓɓe ɗin. Ko hombo ɓe yaltinani ɗum ɗon? Ko chrétien ɓe ɓen. Idan hoore meɗen ko kalifu meɗen. Si a ari a juuli ɗo haa suuma e maayi, tawi ko ton noototoɗa kadi, anndu hara golle ma ɗe moƴƴaali. Seedano hoore ma golle ma ɗe moƴƴaali. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.